Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Doki shalala wa rahmatullahi. Chagal yettude Allah e julde Rasul sallallahu alaihi wasallam. Do non hande min joodi koy wuro wetengo Daara Djolof. Le 15 janvier 2013, non hitan de vie. Oli Jodi, mi donne jeewtu oli jeewtu cedo hande. Fali wuddu non fiyanan jaru. Bambaado ngana guddo bambaado wonda sama le ko yidede wona kulede. Alsan choberi bar amaraabe. Jodi tiine manil fondon yotum gido mon sel mon nyaani mon pese dem xamé gisé to den doori war wonde bara droitam fumeram non modi sama sayane to sene palil mbiyamo jaay holi jojjinde min do non hande gorko pullo egga beeli egga hoday beeli ngudda egga beeli ngewa nyaanto faade nyaage rokka Haruna Ali Alira to nyaayen kandaw kono hande non ko juudi ko labgal yidbe mum e seyla makko e bandi ken fof min jooti do hande amin mbaɗa bande sewoynir pulaar wi ɗum jooɓaji aduna holko fitti noon mo annda sikka ko basilla ciri ala komin kalanama worɓe wuurɓe e dow leydi adinoɓe moye leydi no goppirno leydi ma e ɗacci sababa ɗum nante ma moƴƴo baɗono wayni yiyen Haruna Alira mi wima mi hokkama dokka kewɗe mi notama de kono albarkaji telefonaji ma nande Demba hamme naati Daara Djolof gonda ko bestuɗo mana ko futakoɓe ko bes firtiwol ɗum so konuji kuccidiri foti gaddotoɗo yaltude kompito o e konu yomin pewdima annoon ne pewniti ɗe won wiyete bes annoon ka bes mi wima albarka téléphone aji ɗi albarka arde salminde Demba hamme adde hunde albarka to jooɗi ɗen ɗo Bambaɗo wi fuɗɗorde bande nde o joƴini ujunnaje nayyi mbuɗu jaatigue makko mona jaatoldi o Hamidou addini noon ujunere wi ataye men nde ari salminden nde pullo wima ɗo wiyete bulbul taltal dimari nder bonni dimari gara bonni sagarade sagarano toɗo e gallade bandu men satude arannoɓe tagui ɗi gari ko puccini mbaɗi puccirkelli jorgal ɗucci keccal hakkude majji jawdi caggal majji teddugal yesso majji ko laamu ɓiɗɗo moƴƴo jaam hiiri ɗo mbiyata Mouhamadou Abdoulaye Souad Oumou Abdoulaye Souad Boubou Abdoulaye Souad Déthi Abdoulaye Souad Siré Karimou Ndiar oy kalam Allah tagui kam gurnam de Mouhamadou Boune Abdoulaye Boune Abdoulaye Mouhamadou Nabi sallallahu alayhi wa sallam mi mbi Mouhamadou Abdoulaye Souad ko nanduɗa e Allah biiji o yo wiyete ko Mouhamadou biyete ko Mouhamadou Bamba wiyete ko Abdoulaye Bamba wiyete ko Abdoulaye yimma ko wiyete ko Aminata nenam wiyete ko Aminata Mouhamadou yeeyi jor mi ñandaltini min nen notin diine Abdoulaye o ñandaltini Mouhamadou acci ɓiɗɗo debbo goto ñu farmer binte rasulullah min ne ko ɓiɗɗo debbo goto jogui min wi ummu ummo dañi modi bu modi ben sidi modi sidi manna sidani jallo ah
amewul bu niro wi jey jalo ko jom hirande ko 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 temdere dinto temdere nyamilo temdere bambar wi musa hore ne do gadu wuru mo lugu ci itere ma tagi no furu ma heli jungo ma wi sino hula men me warade hali gonga de aruna lira min teddina re yidbe ma sheeli amma e banden kala ma sheel ma jati ma hamid ma bas cedel wiama pullo ba mo nodda e cassette o jom suudu makko no silla cillo mamad so mamad jara bashir ba no nodda e cassette tednure cassette cingoli ka ina nodde kasere teddin re kasere tonde bashir bani nodde kasere teddin re kasere oyono dem shuru mako habbi saydu ba saydu ba abi saydu ba ene teddin re kasere nodde kasere Mamadou Ali Ira, Ira, and Nodde Cassette. Mamadou Ali Ira, and Nodde Cassette. Bokara Ali Ira, and Nodde Cassette. Ali Mamadou Ba, and Nodde Cassette. Nani do de do wete ndjal wi mal barka non yi nafa yi de nafa tawa nafa tawe nafa kan wete galani ha ngan tawa jassane sam wi ma so dem ngare wi akur pedel geddi ne ba wala sufa so wana dum war nyene metta daaki o hey ma bani dem ba med yi kam do wulti wana non ko hey mi toni dum nan dum galleju men mana ndiwi mi wana an kullu mala jallo min giyaw tan ma do yewtere lamidi julbe af cheikh umar lomti bamma ko djubi sappo e tati kan woni amirul mu'minin o wada amirul mu'minin ko biara djubi sappo e jeetati itani segu nangete len itado wada amirul mu'minin le bamma ko yertata segu ne wino mo amata mo wina uyen gele chali lo do fitu dum gala kanka lewal su mudum mum mi do uyam dam uyinam uy alfa sayd on ko gana no gon alfa sayd gedde wuro nyane lo da mu puda mo ganda gasi lamim dubu chapote chakal cheikh omar lam touba gari haddi mana digi sire ene wonde kapien mamma rasin won sa abdul kadi ali jeliya am wadum mana chef de canton jaliba kadi nangata lobzo mo soyal ti sugal ci no nyalama gor ene resibi ko dem ñande haaltaake deƴƴetaake histoire makko e muntaga cheikh oumar o yehi ñooro mango ñaawoyde kono tuubaak nangi maana sugu caggal makko binni mo tan kam ko laamini julmi mbi mo sugu maana sugu nangama shiri
Chief Hamidou tani ko nan joodi ko kay Hamidou ñaare tanu men hande nenatu wete ganno on wete Hamidou mawdo Hamidou ñaare ko ciuballo be mbi holi bawdo nawande duudo tankurgo original tubak andina dum laamdu julbe ala do cene nan mi wuro ko yo daccu ala mi di julbe ara dum yeynaay kunie en anda tun velaadi makkaani Sharif Hamidou yalti bara jagal on be Sharif Hamidou mawdo o wi min de somi hebi gawdo mor way nawde tan ko woni gawjo o mon gawjo o may gor halaani Hamidou nyaare wi ko min jole laane Hamidou nyaare na awdi Sharif Hamidou djoulu hor laana ko be ngari habbe paadi tourne de original tuba bi yemri yo fiyande pelle der ndiyam to de pelli de mi laara ka ro yetti yo dar Hamidou nyaare tukki maana awdal mu ngal laara ka fini abjen mama rashid itti padi mum de o nyongi pantulo makko haybe koppi o djouwi ndiyam dar haw jime Sharif Hamidou ko jewata o wi ko mi gattudo tan ko faade original o wi tan kum do woni o wi anen o sowti no sowti o jetti mana labi fetel makko o nyibe tan kune kam kapten mamar rajin o yecciti e mana original touba o holli dum tan ko won yimo jam ko du arab o jangi oy sofno ne ndirne me wadde ndir diama wadde ndir ne oy ñejjundu o ñejj oy ñejjuna du boy channel du dubbi oy ya mbiya yimbe mo be mi jabaay mi nangi sibu tanaka be minni laamidi julbe talkur ñoro mango nde o hebi talkur ndu ko ñade aljuma be mbimu laamu tuba ak naati arsenal tuba ak nangi wuro e ballal abdul kadi ali jiliya walli be naati wuro ko jangi lettre o jungo ngone signa kanko amirul mu'minin ko keble de dimari ngone heble yatti sheku ñane aljuma ko no tuba ak arinaaji ñane aljuma o juli tisi bar ko do min o juli allah sara ga jabe jala o juli futuro wede lewa de kol wono waluru juli don geedji be juli fudur be juli geedji be calmini o yeegi kono o je malik sa putuma ne baabu woli bo ngoni be mbimo lambe julbe o inaam bi batula go bingo baabu tabita joomi di jodaade ko ngonda do baabu woli bo e malik sa putuma ne goddi ni ma tuugo ko kono malik sa putuma non ne nata yuri do bamba ade noddo do Suleymani demram ya mo pullo ba albarka ñene naaten do wuro hek kan ko yilbe makko sheela mabbe o jammen baldan mu duddi de abal albarka jullaaji nogas ade noddo do abdi cielo ya mo pullo ba girlaaji ba hey sa naati galle makko do tawan sunna nabi sallallahu alaihi wasallam mbiyamo pullo ba albarka do en noddi pullo alhaji njala mbiyamo pullo ka albarka ngari busira
bi mo hadi na yam fijji mu dañi kalaati bi amal barka ñene baaden galle makko dal barka maral al barka teddugal wonde nader galle mum de rew be biyani ganda la ci njala abata be mbi ko bismillah mo ara joni bi amo president comme territorial no wiyete pul hokka jala o doga ñeñ bi en noddi gorko pullo jaalalo demba jaalalo be mbiyamo demran mbiyamo albarka ñere galle makko de o hokka duusa ñeñu waran du en noddi gorko pullo bamba so ñande lobbudi lobbudi lewe sihi mana siga manjay bamba sadu bu hey albarka ngari yi teni mana soye albarka tiam deru ci nare chef la o wa telefon nga jomu mu dendori meram no so dum lobbudi de ngar mi dew harsani mer sani aruna alira ko mojjo siftata mojjo de lo jallo sayi be de kale ko be ngoni fasbe ma e leedi en wado be ko mojji be wado be ko boni be ngona fasbe ma fat yodo jamar kan ko amirul mu'minina lamdi julbe be mbibe mo malik samba tuman ni na so yuri do yiti ne do mbiya malik samba tuman yo min juldu do salat on habbi ndi ma marti malik samba tuman yuri o lamdi julbe wi yon mi ana yon juldu salat lewa de ko do yabi yabo ko dara yulado runki malik samba tuman habbi ndi ma on fay nyoro mangu o yetto halal lam tuba o lam de jukne ne wali lewa de kol ne dara yalla de leydi ni original tuba ka bi tun pucci mu be mbaddi be ngari sewde be bendi be ngari be jetti be mirti ar funda e jetti yuri lamir julben juli salatu lewa de gol ngari ha mana bulli dajji e kabbi ci dimaali ma kam ko amirul mu'minin habe kasto original tuba dari tobe hayre ko jetti lo ngorde de on daari bangi hinnaange aw yi biiro yi ani ay patte bami longor de wonari bangi worko o yi lewate ko o yi gajab jala gajab kaje gajab bay sambulaye bullu yelen o yani ay pat o datti to buri towde hayre he o yirli longor de wonari bangi rew haw soyni kam kuli gaawi na ne o yani ay pat o yirli longor de hadi keti bangi hinnange worgo yuri o soyni pucci lamir julbe jodi ma sembe ne karto o yo kanu adde kanu adda o posi kunu lamir julbo kuran ga diri wirti yuri tekki kunu kunu lamir julbe do wala hawla may do parmudo lam julli dum ko golle malik samba tumay kam koy
bab wuli bo non min duwat manami hudasabe babam doni no mamam yama sumi hudi be kuddam jalo sa bo dum duwa babam kono yo barki duwa babam halema gudenden haato juudde no kala jaltude mabbe sene maaya ma are doyru do jey legal no rawadu go firtini la wona dumunde maaya pulo jallo Haruna Alira mi wi ma so neddo wadi ko wada hebata heba mi ma pulo albarka de ngol do darul songol mi ana bando majjirima ya wadi yitude moy leedi nani do de do wiete kabanay do wiete ko nyuñali kaabi Cherno Mamadou Mam Jaraba Ahmed Moussa Bembebe Chingolika Yo wane wala kanko Hamidou wade inde mabbe temel nay ndu pulo Anadi kabade Bowete ñu ñali kaabi ade jeydo jingala ka president pour terrain fakaba nay fi am on dis nay do mer kilo ji pawli gundo ndiyam la nyaayo ji leeji bonno ji kesse rewbe bandu men toro da bi am nagge ciofda nyara ko nagge ndiyaa ko kaag nagge ndiyaa nyaama ko nagge kaya ko kaag ko nagge kelo ji pawli gudno ñiyam ñaayo ji leeji bonno ji gesse rewbe bandu men kine kecc galla joodi ngala jabbe leewi la di ngala fadi der ni laabi ñu ñoo ji ciagal ciudi di gisi di galla di nokki di kine di bokul gootul fayde nay kol ci jeta di indi nay koppi nay yono hamid mamad cede njaati go salmini dem biete me galle tan bismillah de koy woni ni mi do tan ko yidde hor sinet woni ko wel tinde mawni rabe halabe do be ba allah ji abdou chelaw e so haruna amadou mayram jondi wonde de jallo haruna arina jom kasedo wonde de bali mama chedel kam ko be miltina am nyalaw mo o wi demba me bismillah ma be korsi mo di temidi dimbu fulana ni do yete kaba nay wi ma se nay pullo jofi so rep ngel li ma ko fu so ko yar wat jam tan min bay bu jirndi ko fu so ko yar jamme bone fu amin bay wat may pulo jofi wi ma rep ngel li ma leni ko fu so ko wer wat jamma min bay bu jiri ndu fu so ko wer jamme bone fu amin bay wat so pulo ni reedu harani keddam pulo jallo albaraka ay mu jogi sewru mu jogi lam mu jogi fessel be dem nepp kata jogade ko jogade moji yo don jamon kanko amirul mu'minina kural ngal jekki akul kul makko wala hawla wala quwwata kul ma ay barmu ko yidum ko golle malik samba tuma kanko babu wuli bonon mi huda tab babam tuwonina mabbe yaama somi hulbe ko dam jalla sa ko duwa babam kono yo
yo barki duwa ko am haade man budde den haade ni do no kala jattu e ma sene maaya ma re becce do jey legal no doyri la julbi be kabbe hakkunde maayde barmo dimadi kabba be ndondi yuri jibi kurede ne mayna badini debbo goto ne wiya sokna mayram o watti bi ko gorko woppe les lekki o api ko no be ngari be nappe ni ji haare cerno usman jiggota laybe o wi sokna mayram o wi nam o wi kono de dadata hande so nan jutti da ngal joyda bi o on tan ardo to hande daden sokna mayram yitti ari tay biddo gorkon dere les lekkini yaara duubi tati alla na reenuma ay kural gorel me maani o jetti biddo fawe keesima ko no fadima waari ardi ko no ko no tati so wiyama yimbe potur tuntan tan non biddo wiyete yoran ko mbiyata muhammadi mayram kono futan ko mbiyata ko alaji mamman musa to daara halaybe so wiyama yimɓe poti wona gonga kerowɗa gurdo juroyɗa mayde wiye yimɓe poti wona gonga sinno yimɓe poti boyne dañe tullo diallo e oɗon jamanu ɓe gari gañi nane ɓe lumbi wuuro ngo ɓe keɓoy gamkude gay nane caggal cangol ngol ɓe juuri kono arsenal tubaka ari uddiɓe ɓe leli ha weeti kono laamiri julɓe haɓɓi arsenal tubaka kolmu kad ñande hen laamiri julɓe waɗɗi ndimagu madane makko cembogel koyɗe madane heɓi ndimagu makko mbiyetengu jerma jaaje tuba ko kiyami ɗon yoɓe fellu laamiɗi julɓe armi mum ɗe kuccite laamiɗi julɓe jangguene duka ɓe pellimo kruso fo jaabi jaɓe temedere ɗe fof keli ha heddi mana wuddu kruso e garawol ngol mono guni giwlo tan laam julɓeɓe madan ɓe mbi madan noto bamma o riw ndimago dari yesso babiraɗo o bami ari ko mbiɗa o wi hokkam ndimago mamgo molugu tampini kam giwlaji madan telle jerma jaaji o hokki babiraɗo hokkimo ndimago makko ɓeɗe ko cembogel koyɗe laam julɓe waɗɗi jerma jaaji wi kokke kam fedel ceerno ousmane jiggo wimo laam julɓe bamma de wina rek kamɓe tuuba koɓe o wiyala en kaɓako ko lawol dartete ko fedel tubako felli piyande tati o nangui yaɓere o nangue catal ganki ki yani kono mi sore mana min jikki ɗon ki allah andi ko gundodire allah jaɓe sappo e ɗiɗiɗo dari ɗo moye keesindimam asamane o jirbiti ƴiwonde ari arde hendu leɗɗe catene ɗakkito o wi kono yo rondo bangue funnague kono fay funnague faytiguete hoosa carte kono arsenal tubako jaltuɗo ɗum ɗo fo lekki manan catal ɗakkito yana e mum goƴƴa koye mumen kanko kono wonni ɓe gari fosa carta ɓe gari mana ñoro tugunne ɓe gari tinti ba ɓe gari jol fo ɓe gari banna ɓe mbimo lamɓe julɓe en cawdima ñoro mango ɗe o paye kama dabte ndimaɗi kali tal taliɓe luɓɓir cangol kama dabte en gare makan nane kay ɓe payto wiyete guidi binne noon ɓe kaɓɓiti aɓe pofti laam julwi kaɓɓe dimaɗi kaɓɓa ɓe pay jaara dimaɗi pofti laam julwi
Julie be kambe dimadi be kambe be pay murdia dimadi kaba be profti be me kambe dimadi be kambe dimadi holto natiri machine to wete kaka kanko amirul mu'minin wari jibo jibo tongo mal jibo en der leydi gel goji beten ande Burkina Faso o inde gure lambe bon modon dum woni jigo jibo en tongo mal jibo en gel goji en ko lambe ko inde lambe wari banjagara o tawi Munir Cheikh Umar lumti don machine wiata tati fo tati Munir guri duuɓi tati ɗi o lumtiɗi kala kene jibina funoto ittude ne darde e jawdi en noddiɗo ceerno mbaɗaɗi Moutouga Amadou Moutouga Cheikh Umar eyyo asilamen bandiraɓe en mbaklitii kassira hande yewtere kiɗo mon sehil mon ñeeño mon wiyete Demba Hamney Guisse e tawede Alassane Thioberi Ba bambaɗo ngana o Hamaraɓe e tawede Modi Samba Ndiaye ha hande min jewtere komo heccaka ñalade ɓuuraka fayde jofaleño bandu men mo heddan caggal Harouna Ali Hira ndaw Allah mi yamo labgal o wiso cerno madane halamo o jibota waɗi temedɗi ɗe ina cerno madane Moutouga Amadou Moutouga Cheikh Umar so yoɗi yo taw so andi o taw so andi o taw so jam yo taw so moƴƴi o taw kono Mama Diarra Mama Diarra Bassirou salmini Demba Hamney wiyamo weltina Diallo Harouna Ali ko bandi ko gorko moƴƴo no fewi e Ba Hamidou Mamadou Thiédel ɓe ko bandiraɓe makko worɓe e Sow Thillo Mamadou Dédé e Cimboli Ka ɓe yimɓe rendi gurdam weltiniɓe ha no fewi o wi Demba Hamney bisimilla ma wuuri e galle o wi ndeɗo ujunere mbuuɗu kanko waɗi dow inde mana kasete o mbiyamal barka o wi Sow Thillo Mamadou Dédé o wi o salmini Demba Hamney o wiomo weltinire baɗanteɗo kasete o ko joom galle makko no fewi e Ba Hamidou Mamadou Thiédel e Sow Ousmane Mamadou Dédé e Ba Ali Mamadou Thiédel o wiyam weltinireɓe kasete o o wi Demba Hamney bisimilla temedɗi ɗi mbuɗo yeeso maɗa koy ɗon mbiyata série duna série weli nande metti yiide fof muru dia kullorir dia ñagge tikka jeeha so ɗo hoɗonoma hanke kono Cheikh Oumar kodda adama silman siré Samba Demba Ali Moutar mbiyen noddi welde hammallade welede hammallade Cheikh Mamoudou Dialal Alpha Oumar Thierno Bayla Lam Tor Hamney CVD ci Botul Sawagil Mar Rindia Warda Ali Njeribi bu Mamadou Boubou Thierno Djibé Thierno Bokhat Souleymane Takou Daoud Samba Tamou Daoud Diatou Koulibaly Alpha Idriss Nialama Kale Thiapane Go Silama Kurtinde Tempere o yo wondiri mo ngal sino ko sasa on tawan ndiyam ɗo mbiyata bawɗi camal sama gum Ali Bagal Dande Sama Ñalel o ko pulla boɗajo nen heddi ñande kale joyi ñande makko jeegom ñanedi ma bojji fulaari koti sigo o wi Kalidou Saydou Sara Diallo salmini en o yo waɗi ɗo temedde tati mbuuɗu omo weltina Saykou Sara Diallo Samba Diallo
Sinou Seyko So, Ibrahim Diallo, Oumar Bassirou So, Seydou Nia, et Moustapha Ka, Khalidou Sow, we wadé yindé mabé weltina bo wadé yéme tété mbulu albarka. Koy do mbé la ci rudé ci fa bu ci def dama ñamata ko fulu fuli jeybe do ñom ñam ko lu ñeñ ren ñokka yewtere lamiri julbe ne munir cheikh oumar itlam ngi tutti lami o waddo lebbi sappo jeetati ko arsenal touba ka bii tinande na be cioni pucce ko finaade podeji be mbi lamu touba gari lamu touba gari lamu touba gari lamir julbe mala jodi ha madana ri ba lamu touba gari wi madana mat jam jam madana mat jam jam na ci der studio nangi yebere allah di ko gundu dire allah di somi hulana xamne me darna darna kambe chapane jeegoma gorko wala temede jeego gorfo yakken yippe di maam kinena merlo jeejam be ngati di maadi mbi kabben bu yala wa yaata be ndonkani mo o yo yaata ci habbar yo waddo yo yaata kam ko amirul mu'minin min donk ni mo mi ciudi mo fay wo ci o furti koy be matte makko wuci ci tiaga cerno usman ji gor hala di yuma lam ji ni namu matta ko holi fitan ma wala nyemti daba nabi sallallahu alaihi wasallam o julle amni o mo do moli allah wadde ko holi fitan oy ba ma den habbe mana vino ma den kabe hefre den kabe tubo ko annabi sallallahu alaihi wasallam de hefre tam ki dum makka feri makka fay madin do julle amni dimangu adda habba be mbaddi dimadi do ni funnang koy di mer amad kan ndiam amad samba kan di lecteur la nonas al barka visa visa 2000 e baradi didi noddi dabo dalde juudo ardi ke cilu wonki jawdo dokkal wiete yer lide tawede abu cimbo o wiete waddo nangi nangi tello nangi o petidi dawol yodo gartal o dubdira sandal muri passé ci bo rewata les ben bi demba me min jarta auto jarra koy nga ba dama ci ba auto ya passero 2012 batin meilleur leader mi demba me mi na 2013 so dari me mo hokki mo auto mi mo mi albarka so dimo wadi watti wadi ko waye wonno so ngam tigu yodi ko yuma nangé balak ciamet ñagi ma sabundi fi am koy mo woni koy yo don jamal kan ko amirul mu'minin julbe timari makku ndondi min jatti leydi ndi be naati leydi mana niger dangal kala biddu pullo yar biddu gal to wayi won kambe fo wirtinde ni yalla mo e kasseto ay
surtout oui on va vite odo et odo cambi fouf le monde des mam jara le monde des sochi le mamma dede tu tingolika oui cambi fouf et tenu de nyalamo et hami le mamma tede le ba oui cambi fouf et ne mabdo wadi ou dimere mou. Oui. Ware lamdo kango lami di julbe. Oni chingulika. Oui puyo nangimu o wilti may nyalawme e bande he wadi hen mana te temedi jetati mbudu mbi amal barka. Ka. Vi mo chema de haver ketti buru heva talkino. Oi. Wari o fani lamdo kanko lami di julbe. Wari ha gadu buru do, onu le lamdo, lamdo yalti jambi. Vi mo non biete da. Oi biete mo ko Amadou Seyko Umar ko inna mawde ko Amirul Mu'minin julbe. Oi mare ko amoni lamdo gonira do, lam julbe teji. Oui, en cas pour nous dire la mbaou d'abou nous dit bismillah. Oui, j'ai fini l'âme d'une gâteau gourou ma koto. Oui, t'es d'une année l'âme de Djulbe. L'âme Djulbe n'est qu'on lui bâti. Qu'est-ce que gourou? Il m'a dit mana l'eau, il m'a dit tout le tourri. Bande de tête, t'es d'une année. L'âme Djulbe, y'a pouti bâme, y'a. Andou, ben gâti, y'a pouti bâme. Da cha jamma be natay der wuro he be natay mbandiji be ngadde gay be natay hudumaaji be ngadde bali walla mana bi be nyama kambe julbe be yimbe be ngare lamdo kefero bi ande kodo maaw giraani nguy ka are nokku he onule lamdo julbe dum tanjiraani onule lamdo julbe dum tanjiraani ta woni nule tati. Oui, yimbe makko be son nangi wuybe be nangi ngadene kam be tunti yimbe be nangi julbe be en goto be ngadani lamb kefer o hirsi on hala bi memi leedi o yete hore de e jiyam kecham dam de labi ki kol lamb jul mbi mo yo nangu yimbe makko nguy ka ala do dum yetti lamb di julbe berne de metti. Nous les lames de Kéfero, ils sont venus à l'Juma. Je vais faire un peu de temps pour que les lames de Boye Gouril Mabengel soient comme Didi Hal. L'Juma, ils sont venus à l'Juma, ils sont venus à l'Juma. Les lames de Kéfero sont arrivés à l'Juma. Je vais faire un peu de capitaine de l'Juma. Si je suis venu à l'Juma, je suis venu à l'Juma. Si je suis venu à l'Juma, o yetti ayé so lamdo julbe ko cindiri lamdo julbe wi mo bismillah o yimbaawu dum min noddu ba noddir maami tan ko jam o yada waawi noddir dem bone ka bonniraado lamdo julbe kit o faati suudi makko e madan lamdo julbe rewe makko baba julli annabi baba allahumma salli ala sayyidina muhammad baba julli annabi baba julli annabi hawna ci der suudi makko do joodi madan nam o kefer kudaado o hulani allah herjaade julbe mo yennami. Hersari julbe mo yennami awre kantara nadi ko maccude mabbe ko bi babi dembele kantara wi mo baba ko woni ko jabaaki wi mo baba ko dono jabaaki dadi tet o yanma halan dem de ko maccude ko no tewi ada halana madani ma so may di jidda madan wa war dem kany woni afuma fehin ma way bari min lowno dum Allah sarayi so may di jidda hal joni maya o yala wona dum hadi halan dem o yanma halan dem o mi anda sa timmi bamma. Yande Cheikh Oumar ko cité ba ma wi ni yidi ngessa kama ndappe a ñoro mang ba ma wi ala mi remanta ma ngessa so ndungu tobi ndiyam heewi ngessa ba jigga so ndiyam dam famdi ngessa ba xop Cheikh Oumar wi mol ba demanta mi o wi yo cionde kuri yaltini cionde kuri yaltina wada e lehe kuri de pawa cionde no la tire cakkudini
ndewé makum yom war lamde lamina lamde baati ñoko mel Seyful Moussa mu ba ngabina ci juuti diwta ko yaaji ta tak de ki yuta e der yontere wotoro nangi sappo nay wuro wuro fof wadde ni sey manaw habbi jomuru baabe jawden de yimbe be wadde ni sey ko man mi anda sa timmi bamma dum adi be alande maajo o yi baaba lamdi dum naaw neddo rokanta baamu gedde tete buraani baama fotane baama jaasani baama dañe rem wonanda baama kono ngand sa dum non ko andu laay o yi mbondata baro lamdo kefere o yi ko mi o yi non barde sa mo yi kada mi nyamde bande tete ñalama naaya bo notta mu suba ko kokkami silami belka so min joddi man fete mon kudul daaji lamdi lu ma baati ala ñalli alarba lamdi jul mana talata lamdi jul yo nanne de sudo hade ñande ko kantara o woni ton mana talato e alarba e alkamiso lamdi jul bi nule lamdi kefero aljuma jango to kawru nem do amin jidi kawru dem do o yi yimbe makko be gol fo yo no kabirde mum hare u bay cenal man to to ubi do en nabi mana kabirde be u be cenal lili haweti aljuma yonti be naati tim mana be njuli be ngayni gor fo ari jode do kabirde mum kaptorgal mum lambe kefero ari no artuno nyande ni so suuti jumo be bada so tellin jumba o yetti yeso lamido julbi do lamdi dum mari o wiya ameri lamdi ni noddir mami ko Allah ne sali jiyam mami leedi saka jiyam juldo mana so neddo habe neddo walla warini neddo neddo yo halde mu janya mana no yobiri jiyam rufidam kantaren takke lamdi dum gidde ngoddi coy balle tado nyaman lamdo kefro ngabdi hunugo wina jaborta dawo sorti jum o fay kefro silama yakunde hore ka feci mun kudul dani ha silama ga dara kuni indi mako dari julbe hefre be nangude de poli mana babra ko mana ha husan ko be de nani dina be jojin Amid Mamma Chedil with a cafe of Fetchard. We will team over it on Temet and I moved some town or come on over the summer. And then he said, Galar, how many party police you could not remember? You want to have a deed of Aruna Alida, Auntie handed it. Puyo, what I've been a picture here, say Galaric, what I've got on Ahmed Gimba, Bamba Gimba, Usman Gimba, Bamba Gimba, they full the one. They were not Jaman Kango Amiru Muminin. When you don't have a digging party, you're Dimadika, Dimadika. When you're hard to get a Sanara. Say Gumar are alive with Julio Kudu, we Amada, Amadu Munam. We are the Divim Kumin Kulinaps in Jari Katil Mount, Maido Damal Tagadum Sora Fitan Osara. Amadu Fin in the Fin de Ref. The Pope to Dimadi Gari has yet a Lokaja. The Pope to Kabe, the Kabe Gari has yet a Sanar. The Mari Wuru Benjuni and the religion is here. Lamdi julbe da fi wa pani na ngabba e wuri mo koyde bu tolji suba ko fo madan makko ara salmina ma ndara mo yo baba yalla ko jabba ko jabata ha lam julbe netti wawde waddade puccu ha won netti wawde yaade jama refo wa pani on netti yaade bolor refo wa pani ha nyalawma altine mawnum yaawa no gashi go mawum yawa nyada altine madanari salmi de ba mo tawi lamir julbe ne leli wondari babira do babo inamu yallo ko patane mo lam julbi amini amini awon be damar galle be nani o yi madana walla me baro madan suuti ma ho bari o yi yewanam ndiyam ne nay lo mana ndiyam biri jam jam ne nay wakanna madan yaltini ndiyam biri jam jam dam kono lamdi julbe meeda hajjoyde hajjoye bibbe sey umar ko murtada sey umar goto o hokki mana lamdi julbe yari ha gayni hamdini hawre la jal be jalti mbi lamdi julbe hawre la jal inna lillahi inna ilayhi
be kebli be ngari be lotimo cerno Ousmane jiggo e cerno Ibrahim be losi lami de julbe be ngubbi suudu jeb makko jeewbe tan jeewla do be ngubbi jodi ha lewru jattimo wuri tubo ko be ngare leede be baba serul tubo ko be engele e tubo ko be france be cikki ko tubo ko be maddanno do gabbibe ndeke ben ko tubo ko be engele kanyum en naadi leede nigeria ni be ngari be bi yo be gafto mo be chorno yam be ngari be gafti mo be kefti mo yanaande be tay bandu ndune buubi ene wayno ko nyandeno mayni biko pieteɗo mana seydu ari yetti tan memum nangi jungo ngo tan jungo nangi ɗum o wiyono dew mbiɗo baba mayi deke baba mayani deke baba mayani o wayno hulanmi ceerno Ousmane wiimo allah ne wawi hokkude baba ma ko ɓurɗum ɓe gabti amirul muminina ɓe ndondimo ɓe nawimo ha e nder ladde e nder nigéria e joɗinoɓe ko maccu mabɓe yo dutti dutti kamɓe ɓiɓɓe makko meɓe ɓe guppimo toon kono toɓe guppimo ɗon no kowiyete ko may kulki holko may kulki fitte hawsankore fitte pulaar kode mana wuuro ɓokki ɗum addani yanade laamiɗo julɓe kamɓe ɓiɓɓe ɓeɓe kalani ha ɗum woni o juuretaki ni lamɗe julɓe yalti aduna pullo wima seydi Diallo arno yewtida guidema sehilma ñeñima biyete Demba Hammé Guissé hayso haala ka gasani banɗo battima e gasa e bambaɗo ma Amad mana Alsan Thioberi Ba Modi Ndiaye ɓe wima saygalare fiyana ɗum ko waɗaɓe Hamadi Guimba e Bamba Guimba e Ousmane Guimba e Mamoudou Guimba ɓe mana ko fulɓe waɗaɓe ɓe kamɓe bamra koɓe tuwiyete posa carte kono bamra koɓe hujunnaji nayyi korto kamɓe koɓe worɓe nayyi ɓe kamɓe bamra koɓe balɗe tati ha ƴiƴam yoore juuɗe ma ɓen ne ñoli ñale seyge wuule e nder wolde he ñale nge jibini ɗon ñale seyge ñale nge jibini ɗon ñale seyge wolde nde ne boni ñalle ngel ne ñuuña yummiraɗon yaade nayyi luttoɗe kanko mana Bamba Guimba e Hammadi Guimba e Mamoudou Guimba ɓe kaɓe jaareje biyeteɗo ceemo ko jeey yurmiɓe sanne o tebbi bamranke o so neɗɗo fondi ngaldu mum e ko jummana e wonki mum mataw ko ɗum tan jogui ɗaldu fulɓe nagge ngel ɗo ko fosa carte nino ñande ham boɗe mana ñande no leɓol ngol ɗo heeɓa e jibinede ham boɗeje duuɓi temedde jeegom ham boɗeje ari wiyiɗa mana wudere so wona heɓade ƴiƴam fulɓe tawa kolli ɗi pop ala hen ko heeɓa ƴiƴam so wona saygalare ɗum woni ham boɗeje hoɗana ɗo guilaji ham boɗeje hoɗana